en jokkade deuxième partie o non woni no mbirunden nane Baba Demba Hamme Silamagal o darnen darol Cheikh Oumar gol ganduɗa koye exclusivité Pindi TV non Baba Demba bisimilla maɗa jarama min jewta yewtere caggal Cheikh Oumar o haɓe masina kareji jeetati won wiyoɓe kareji jeenayyi kono ko haare wotere watta kareji ɗiɗi haare hamnode jamma e ñalawma nden Tidiane Amadou haɓa caggal makko kareji jeetati e nder kareji Tidiane Amadou hakkude makko e Mamoudou Dialdi Bourkassou nde o naati o nangi machine kanko Tidiane Amadou machine fecci pecce tati nde feccere dogi yalti leydi ndi nde feccere maayi nde feccere ari bayi Tidiane nde ngare Tidiane Amadou Seydou ɓe mbimo Mamoudou Buldi Bourkassou ena e leydi he ko pullo nene hoɗi to booni sa heɓanimo a heɓani machine taw Tidiane Amadou Seydou deƴƴi ɓe kallimo Mamoudou Dialdi Bourkassou no laamu wayi ɓe kaali Mamoudou Buldi Bourkassou jamaragal mum timmal mum e neɗɗago mum kanko Tidiane o tawino Cheikh Amadou joƴini temet tata capanɗe nayo ɓaadi joguiɓe sari Allah e deftere o noddi yimɓeɓe dañiɓe o noddi o wiya mi ardani ittude diina e leydi he mi ardani diina ko wona diina annabi sallllahu alayhi wa sallam garni ko haare waɗino gasi gare kaltiden goto fof jiima ko jeeyi ɓi laamu yiɗi laamu ko ɓuuri hewde jaɓɓimo ɓe mbimo Tidiane o ina mbimo terre hamma kasa wiyete Bourdankoɓe Cheikh Amadou haɓe mabɓe golwale sappo e ɗiɗi fulɓe pooli Bourdankoɓe golwale ɗiɗi ko heddi ko fof Bourdaɓe pooli a wawa joɗade e leydi e Bourdaɓe keɓaka ɓe kallimo gorago Bourdaɓe o yitte feere haqqille makko yimɓe o taƴa ɗumen yo jaaha e leydi Bourdaɓe e terre hamma kasa jeeya jeeyiguji ha ƴeewa sirlu mabɓe noɓe guurde e nder leydi he yimɓe gari ene mbiya ko wadiaji kono pulaar ɗum wiyata ko wadia walla jaagotoɗo hande noon mbiyeten ɗum commerce walla mbiyen ɗum julanke ko babarankore commerce ko france ɓe ngari e leydi he Mamoudou Buldi Bourkassou nani ɓeɗo ko yimɓe Tidiane Amadou o nangi yimɓe ɓe o hefti jawɗele mumen o hefti mana ko joguino ko ha laaɓi ɓe kooti ɓe ngari ɓe kalan Tidiane de waɗi saha kadi nulti o nangi ɓen kadi o hefti won wiɓe kadi e tarika ɓen ko lullode ɗumen yo jaa Niger kanko Mamoudou Buldi Bourkassou hamo jogui jawanɗo makko goto ene wiye Mamoudou Oumar Babba ko ndewnari makko eɗen mbiyata Batula on wi Mamoudou Buldi Bourkassou mo inama o wi neɗɗo yo fat gueɗal mum horto Tidiane Amadou Seydou hortoñmo aɗa andi ka neɗɗo leydi ndi jontaɗo leydi ndi so laamu ari nanat jonta so laamu sansi nanat jontaɗo aɗa andi Mamoudou mana Tidiane Amadou Seydou nanete ko nanirma ko o yettete ɗum noon hoto toñmo fat gueɗal ma yeru hande so neɗɗo laamima leydi ndi walla naati leydi ndi mawnan Harouna Moussa Dia walla nana Daouda Moussa Dia mi wima yiɗi fof yiɗi nafi ɓuuri lamɗam yidda ko nafoore mboɗo jogui jawdi mi yiɗanama ene windani jangga mi ala jawdi mboɗo yiɗma
ene winndami jangga kono mboɗo jogui jawdi mboɗo yinma Allah hoddirani hokke wona gonga ndali nelande ɓuuri ɗum anda baɗi mbiyama dia albarka million ngaji albarka kalisaji albarka teddugal albarka passeport diplomatique ni albarka demba me ya safro cella ne wima yimɓe potani neɗɗo koye ɓeɗe mbiya demba me ñawi ɓe mbiya demba me nagguirama dorom ɓeɗe mbaɗana demba me mana passeport yo ya safro yo wiye yimɓe poti pene yimɓe potani bambaɗo mi wima ko calam buuɓe ceedel buubu ceedel jibine kumba jibini umani kumba e hamjata kumba umani jibini samba umani jibini mana ousmane samba hamjata jibini mana bandel hamjata jibini ousmane kondol calam jibini amadou jibini famata amadou jibini hamne sile jibini gese ba aɗa ka tanum hamadi bira gise jarama ko wambani ummi jolof garde jengel ɓe ko wiɓe jengel ɓe koɓe fulɓe nde ɓe ummi guine ɓe gari ɓe koni koye nder ladde baɗe jengel ɗe ɗon ɓe mbiya fulɓe jengel ɓe ɓe telle Fouta ɓe garde wambani cuggudede ɓe telle Fouta ha yetti jaate hamadi fra on fuɗɗi bambano wadde galle waɗa hirade e bottari yimɓe ne ñaama ko ɗaccere ɗelki ɓoyide andi wima bambaɗo e bambaɗo jiida e degginaɗo ara abbu min kadi jiida wonno ñeeño e debbo kala hen mo wonɓe nobani humtata haaji ɗo woni kanko Mamoudou Dialdi Bour Kasso guiɗo makko jawanno makko o wimo hoto tooñ o yalami tooñani o yi Seko Amadou mi haaɓe baba Modou Mbollaye batte laamu wiine warami o surini kam gacce o hokki kam gueɗal kanko Seko Amadou Hammadi Boubou o noddi baba mo wiyotaɓe ɓi mawde o fali musiba hakkude amen so warino baba mo ko jalorama ma wiɓe wari babam so haɗi kam laamu welata kam ko ɓi lamɗo tawmi ko laamu babam ton ko so lomti ko laamu babam ɗum noon kala ko dillini Seko Amadou dillin tam ɗum metti men Tidiane Amadou Seydou kono wona mboɗo toñam herani Tidiane nulti wonɓe o naggi ɓen kadi o tolli ɗumen o heɓti jawɗele mumen ɓen garte Tidiane Amadou Seydou mbimin kawre Mamoudou Dialdi Bour Kasso o hefti jawɗele amen o yoto koyɗe amen dartoto ga oto min gartu toon hamin jeeye kanko mana Tidiane Amadou Seydou o waɗi batu makko ɓe jooɗi o yamo ƴeewa mo nuli e Mamoudou Dialdi Bour Kasso ɗum dengi ha jammo jengi Fuutanke goto wiye Dawda Samba Saloum hafti fiyande mum eldide jeydi kuɓɓi nokki gorko ɓe mbimo Dawda Samba Saloum ko mbiɗa o wi mboɗe noto yo nulal Tidiane ngal ɓe mbi aɗa wawi ɗum le o wi mboɗo wawi Tidiane wi mbiyanami Mamoudou Dialdi Bour Kasso mboɗo yiiɗo arono to miɗo o yimi jaɓi Tidiane hokkimo worɓe tato yante makko goni worɓe nayo ɓe kamɓe timani ɓe mbaɗɗi ɓe ummi Bandiagara ɓe payi booni mbaɗa dawa ñalla hirda haɓe jetti wuuro Tidiane mana wuuro Mamoudou Dialdi Bour Kasso ɓe naati nokku o ɓe namdi galle o haɓe calminimo o salmiti ɓe mbi koɓe nulaɓe Tidiane o wiɓe bisimilla ɓe mbi Tidiane wi ene yiiɗi gara Bandiagara ha jumno yettima o wi nulaɓe
so jeeyi mbiya Tidiane mboɗar hakke am yinnode yaade toon somi rewe mon joni tan wiyete ko Tidiane arani kam kono noon mi wawa yaadude mon jeehe mbiyonmo mboɗo ara janggo Mamadou Boul Kassoum ko kala neɗɗo mawɗo ɓe mbi hakke makko timmude so waɗɗima puccu ndimangu ko ngu selli fof somo ñalde e makko so hiiri ngu horoto ko neɗɗo timmuɗo joom doole leydi mala ñemabo guite ndi ene pawte guite ha so wona o ferti guite a yiyata guite makko ɗe gawal makko ngal wonɓe ɗiɗon mbawi suude ngal nde berlongal kanko cettingal jungo woto o berlongal ko kewɗo darɗe doole ko juuɗo darde ko neɗɗo timmuɗo nulaɓe kooti jawanɗo makko ari Mamadou Oumar Mbaba wimo Mamadou o winam wimo Tidiane Amadou nullinimo o wiyewi am notoyomo o wiya o wi mi haalanma noon komi jiiɗa Tidiane yiiɗa gueɗe tati o holɗen o wi Tidiane jiiɗa simme koɓe birdata ko si wirdu mabɓe one sali simme o wi goho o wi Tidiane jiiɗa rawandu o wi ɗiɗi o wi Tidiane jiiɗa ƴattore heccere ƴattore joni joni tan jinnaɗo mana heccere kettan ɓe jiiɗa ɗum o wi tati o wimo ko Tidiane yiiɗa ko ɓe waɗi ɗum yeeso mum o leli ha weeti o haɓɓi jawanɗo haɓɓi omo jogui rawadu ɓurndu horsinede dawaɗi makko ɓe mbaɗɗi rawandu rewe mam amo ara hawo naati banggue gara o namdi galle Tidiane Amadou Seydou hawo yetti batu Tidiane Amadou Seydou o amoye dimangu taw dimangu yeeya horima koyɗe pilpiltodira koyɗe makko keɗeta e alkabere so waɗɗima dimangu o yaɓɓata e alkabere o ɗaccat koyɗe tello wari o feeñede batu Tidiane Amadou Seydou o fi koyngal leydi o soodi gawal ngal o jippingal e leydi o ƴetti calsalon dimangu mana callalal mum humiragal o haɓɓi hen o ɗacci jawanɗo dari yimɓeɓe kede e yeddemo no foti timmude wala hawle wala guwade o juppi yimɓeɓe haw yetti Tidiane Amadou Seydou o diccita yeeso Tidiane Amadou Seydou o jikki koppiɗo jotte TP oy ko Tidiane wimo ko mino annene holi an o wi min woni Mamadou Boul Kassoum Tidiane wimo bisimilla o jolli jungo e jiif makko o yaltini jaggugal makko ngal o yaltini bata makko simme ka o loowi hen o ɓitti o fo fi tasande makko nde jeygue fane dow hen o wutti bato anda ɗum eɓe kamɓe eɓe gandi wona yiɗɓe simɓe ɓe gona yiɗɓe rawan ɗenon kadi fof kako wari waddori o deƴƴi ha boy o addiri amo haala ko wiino o waɗat yeeso Tidiane ko o waɗa yeeso Tidiane o yeeƴi rawandu makko ndu o noddi inde mayi boylandu rawandu wi toon guirñel aɗon gandi jikku rawandu so jomum noddi ɗum so yimɓe timmi ujunere e neɗɗo goto fof rawandu yettoto jomum rawandu diwa yimɓe ne dirta ceenoɗe mbawi yimɓe handu yetti Mamadou Diallo Boul Kassoum ndu lele koyngal mum o mbaɗi jogo makko fawe hor rawande o woni e moytude Tidiane ndaram o yeeƴi jawanɗo makko Mamadou Oumar Mbaba o wi Mamadou yinam yo Allah teddini hen yimɓe o ƴatti ɗum ƴattore heccere ƴattore jinnaɗo kanko Tidiane Amadou amo jogui ñeeño makko ne wiye Seydou Alhamdou ko mabo ne yette sare so neɗɗo dimo wi ñeeño nafata o anda ko ñeeño nafata wona dimo ñeeño ko nafoore mawde sanne o wi Tidiane o winama o mi yettinanma nula bato fof haaɓi ceerno hay Moursidi Ndiore o wi ceerno hay Moursidi Ndiore o wi nam o wi ana Tidiane mboɗo yettinan nula ceerno hay Moursidi Ndiore ummi
mala Tidiane Amadou Seydou ummi ɓe naati nder suudu ɓe goppi bato Mamoudou Bouldou Kasum ne jooɗi ɓe naati nder oye Tidiane oye naamo oye gartira haqqille ma o ko Mamoudou Diallo Bouldou Kasum oto bonno konuma hoto haɓe makko so wima holko noddirɗama walla sen jalti mbiyama noddirmami komi naati leydi ndi mi naatani habde yimɓeɓe mi nani ka joom gueɗal mboɗi yiɗi hokkudema gueɗal jinmi ko golliddema jinmi habde koye terre hamma kas burdankoɓe wona an mi tawi kala mo noddunomi e leydi en ka jamaro mi haali ɗum wiyata ko haalat Mamoudou Bouldou Kasum ndeke noon ko an woni hoore leydi ndi mboɗo yiɗi golliddema jinmi ko gara ndennen leydi ndi peccen boni to jeyɗa toon jeeya toon sen nangui terre hamma kas en hokkuma ɓama ɗi laamu ne yiɗi laamu mbasa habde makko sa ɓe makko a bonnat konuma rimɓe ɓe nanana ñeñɓe ɓe Mamoudou Bouldou Kasum wimi nani mana kam Tidiane Amadou o yon nani o yalti o tawi Mamoudou Bouldou Kasum ne jooɗi bato fof ne sohli Mamoudou sikkuɗo wiyat ɗum ko hol goɗɗum o wi Mamoudou Bouldou Kasum na o wi bisimilla o wi mba o wi noddirmami komi naati leydi ndi wona habde machine jinmi mi addani diina caggal diina annabi sallallahu alaihi wasallam mi addani sariya caggal sariya ka Allah telline dow leydi ko ti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam addi ka mi naati leydi ndi jinmi ko gara golliten leydi ndi mi hokkuma gueɗal ma ɓiɓɓe alhorma en jamare en leydi ndi fof mi yewtide mumen goto fof wi haalani Mamoudou Bouldou Kasum mi nanima ka joom gueɗal mi itata gueɗal ma ngal aɗa gollide ko poɗɗa jeyde e leydi ko jeeya ko jeeyi ponmi jeyde komi jeeya addimi de ko terre hamma kasa naata diina walla mi haɓay mabɓe haɓe naata diina mi wawa gaynude aɗa ɗo jinmi ko golliden sen gollidi en gayni e on sa sen keeɓi terre hamma kasa jeeya ko jeyɗa ko jeeya terre hamma kasa ɗo Mamoudou Bouldou Kasum ɓandu ndu arti guite ɗe ñippe leydi o daari Tidiane oye Tidiane mi jemmi cikkunoɓe ganduɗa ko bonnude laamuji yimɓeɓe aɗa darta laamu kono noon mi tawi wona laamuji ɗi ganduɗa bonnude mi jaɓi ko mbiɗa ko holko jiɗɗa puɗɗorɗen oye jinmi ko hayre nden ɗo gantorɗen sara bañga garano hanɓe hayrene ɗon hanɓe ko ɗiɗo ɓeɗo ko hanɓe bañga gara bayiɓe Cheikh Oumar ɓeɗo ko hanɓe ɓe Cheikh Oumar ronkanno ɗo Mamoudou Bouldou Kasum dawe mabɓe o haame hanɓe ɓe o fooli o ari o wattiɓe Tidiane ɓe doliɓe kamɓe terre hamma kasa Tidiane addu konuji mum ujunnaji 10 ndimamu Mamoudou Bouldou Kasum addi konu mum machine addi konu mum so wona konu balobbo konuji keddiɗi machine fuuji notimo lebbi tati haɓe kaɓay terre hamma kasa nde ɓe pooli ɗum guila e laamu Cheikh Amadou koko ronkanno terre hamma kasa ɗo Tidiane Amadou jooɗi nder leydi he laami jiime mabɓe ni e woni haare makko e Mamoudou Bouldou Kasum no min naniri ba asilamen bandiraɓe mbiye bambano makaña ɗo noddi Seydou Yagoubou Mamadou Oumar mbiyam albarka ñande Libreville nde noddi Samba Moutar Mamadou Oumar Abdoul Kawe o wi dembaɓe ummo Sénégal gara notoɗami Madinal Yeri Nior ko tum avion ngajo eyyi on woni mala joom avion ngaji o mbiyam albarka 5 millions mbimomi so neɗɗo dawi ñagadema yahata to ceerno ñawdam beele mboɗo dañal fuɗɗoto koto maɗo garmi ha damar galle makko kanko Seydou Yagoubou Mamadou Oumar Libreville darimi damar galle ɗo ɓe mbimi Demba hamɓe naat Seydou wi bisimilla mbimi ala ko jaadiɗam o ƴeewami
barni juri mo bi won gordaɗa ɓe mbimo kaldatan min jiyan ɗo goɗɗo de mbi ko basal rewno ya o wuli yettade basal nata galle Seydou Kane abada nan iyo pulaw noddi ceerno madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Tall so yooɗi o taw so alɗi o taw so andi o taw so jamɗi o taw so moƴƴi o taw afam wona mo jekkoyɗe belta o tawdirtinedda ha ɓaare alluji waktu yoni juulen o taw huccuten funangue ñaago Allah jaam o wiyete ruuda fade ɓi ruuda fade noddi ceerno Bocar Alpha Ba mbiyamal barka de laaɓa ñiiri laaɓa coggi laaɓa gandal laaɓa yidde wima ceerno wi dokkal dari mi goɗɗo yaade ɓurana faccirade suurat wodduye Allah yejjitani anda ko ɗo koɓe o kete mi nodduɗo jaadi kam Alhaji Abou Acci ha kanko e jeewomo yarani cappude mo mbiyamal barka to el befuɗo ay hokkude jippinde jiidade ñeñe ɓuuri guetogal ɓesgal hamnade amna caji sall albarka anani jari bulbul taltal dimari jari bon dimari gara bonni sagaraɓe sagara lowtoɗo e gallaɗi bandumen sartinde arannoɓe tagui ɗi gari ko puccini mbaɗi puccini keli jorgal ɗi ɓutti keccal hakkude majji jawdi caggal majji teddugal yesso majji ko laamu ɗo mbiyata Hamadou Abdoulaye Souadou Abdoulaye Souadou Boubou Abdoulaye Souadou Decce Abdoulaye Souadou Siré Karimou Diallo oy kalamo Allah tagui kanko ɓuuri daddude Mouhamadou Boun Abdoulaye Boun Abdoul Nabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi Mouhamadou Abdoulaye Souadou dadduda e annabijo o wiyete ko Mamadou wiyete ko Mamadou bamako wiyete ko Abdoulaye bamako wiyete ko Abdoulaye yummako wiyete ko Aminata nena wiyete ko Aminata Mouhamadou yeehi jogo ñande altine minen ɗotim dina Abdallahi o ñande altine Mouhamadou ɗaccimo ɓiɗɗo debbo goto en wiye Fatimata binta Rasulullah minen ɗaccimo ɓiɗɗo debbo goto en wiye ummo dañi Modibo Modibo dañi Sidi Modibo Sidi Modibo Allah siidani noddi Hawa Hamadi Samba Hamadi Moussa hakkude Moussa e Gurmo ñande ɗiɗi de mi wima sa jola mbiya ka ceddo sa jola mbiya ka jaawo ko an mamum ƴettanno tekkere rooda loro fawayde mum lahal wiya nawat yomnoɓe nawat yanoɓe guese mi wima ñande Mauritanie Sénégal demana 89 jaam yalti hakkude mabɓe jamɗe lomti boni fini bonande yerwi armé Sénégal jooɗi mana loobali armé Mauritanie jooɗi sangi jam finani yimɓe goƴa koye mum piyaɗe ɗe mana mbayi sotiji kure Sénégal nde ummi mana Sénégal jeenoyi ndeggoyi mana Mauritanie kure Mauritanie nde ummi Mauritanie ndeggoyi Sénégal goto fof waɗa hoore mum sangue fecci pecce tati ɓe naati nder cuuɗi ɓe dogi jalti wuuro ngo Hawa Hamadi ummi leegal dow ene fayi leegal less ɓe mbimo Hawa Hamadi mata yiyani jamɗe ɗe e kure ɗe oyi komi kedde jamɗe warami ñande feccere wotere pecciɗa soɓe mbima yumma leñol kay ko gonga sa tinama kadi ko gonga mi wima min jurmatakoma so gonɗo e duwaw yurmetake wonno so hay sito soppinima ha duwonaɗo boore ma fiɗɗu uttimu heɓani sagomu mi wima Dabo yiɗi fo yiɗi nafi ɓuuri lamɗam yidde ko nafoore mi wima so yiiɗi anci jinnoɗa koko boni ha so neɗɗo yiiɗima ancatama aɗa wiyete cawel kange fitire mofte aɗa wiya Samadono Tuula ñi hoore ledde coggowola aɗa wiya Dugo Kele Kamanani sondu wowturde bebdinayi holi debbo gonɗo e leydi en jippinowo simana ceerno Oumar Tall en jippinowo ceerno Bassirou Tall en ha wima Dabo ayso rawade malaɓe ñamde joggu bolle haɗum heewi mi naata leydi ndi mi jippoto galle ma ɗo mi yalta mboɗo jala hikka kadi yanti hen en jaati gam Fati Dia a yarde debbo yarde gorko foof fullede barke ɓuuri Daouda Moussa Dia
a heɓi wuɗe ayno maledi wuɗe wayata mina Demba Hamme aɗa ya faraysi cafroyɗa alhamdulillahi rabbil alamin mi wima Dia an e galle ma Rugili e Dieynaba Dongo busukange toro nongel calminima wima albarka de ay hodde dow lawol andata neɗɗo anda neɗɗo jikko moƴƴo ɓe mbi Demba Hamme wi Daouda Dia alay saago laamu mbima ko gonga mata mi jettiti Dia o ko laaminomo leydi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi duuɓi nayi na laamu Dia ko Fouta manna laamima Hamadi manna laamima ko tonƴo laamima ko seere on adi laamade Dia o ko laamima ko jaati ko andi ko Dia o jamala jeniyankoɓe laamima toroɓe laamima ɗum woni ko seere ɓe mbiyata ya Dia ya ma ya ta ya na ya la ma ko laamu manna ta ko laamu taaga Dia ko laamu Dia ogo la ko laamu tuubaɗo mi wima Dia Allah ne wawi wuura sa wuuri ne woni nafoore guiɗo ma tawe gaño ma tawe so guiɗo tawa welto gañ tawa mettima taw ko hasidi waddata koye Allah Cheikh Oumar Kodda Adama Silman Siré Samba Demba Ali Moutar o meeɗi yeejade kono makko o wi min de kalne kam jambaro ɓe mbimata juumi jambaro kono men ko Alpha Oumar Ceerno Bayla Tafsir Hammar Kourkol ko toron banman o oy holko waɗi mbi kamo jeeyi calminade tati made ba salan made ba wala made ba beeko oy ko ɗum firti mbi made ba salan o so arɗo yani arani bari ni buubel wombaki wombi safa gujuno fuɗɗi kijango mo deƴƴi palanno mo deeƴi barmuɗo watti dase maji amo lomto temedere gorko wala made ba walan sen garti konu amo ñammina temedere dahar made ba salan jamma fof fiiti temedere almuɗo oy ko dino felata ko aljanna o ɗaɓɓata namnimi ko jabaro ɓe mbimo Diamaro ko Alpha Idriss ko Alpha Idriss waɗi min ñande kale capannayyi go silama kurtine teppere oyo wodirima ngol sino ko sas wonta wan ndiyam kono pullol ne leeli gaali nane o yonne ko dino fellata ko aljanna ɗaɓɓata namni ko Diamaro mbimo Diamaro ko Sammamoudou Dialal o Sammamoudou Dialal waɗi mbi talata mayi capannayyi go gorko o waɗi nde wara o yonde kadi ko dino fellata ko aljanna ɗaɓɓata namnimi ko Diamaro mbimo Diamaro kam Allah ñalawma tunngummi o yiccu ballo waɗi mbi capannayyi nogasi go mokkata wattu o hokkuma kono jaɓani yaade tourmumno heddi o yonde ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata gore namdimi ko Diamaro ɓe mbimo Diamaro konumi ko Botul Sawako oy ko pullo waɗi mbi Botul Sawako dañi koɓe dañani waɗi koɓe mbaɗani heeɓi koɓe keɓani no ƴettinanno condi o waɗɗa dewre makko waɗa sirdu fedel ha ndew nde ɓawli o holla rew makko urlani guila e aduna kono ko beeto kanjaro heddi o jaɓani yaade o yonde ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko Diamaro ɓe mbimo Diamaro kono men ko Amadou Sékou Diadi aɓe jammala o yon ko Amadou Sékou Diadi aɓe jammala waɗi ɓe mbi o dawani ɗo wuuro wiyete ko Yuuri o tawi bamaranko goto wiye Namma Guille en leele jargol waɗi wutti woli tuuba woli paɗe deyman aɓum tan ngo simmi ñamugo goro hoore nde waɗa jubbiri waɗi goɗoje ne welta ene jogui laasi ɗaɓɓaɗe waɗi ceeden ɓokkoro o yabba fo mari fo baba o yi ƴewanam pengal to mbanmi jumagam ngu o wiyam hay hande woɗɗimi ko mbaɗani jomuɗo mbi bamɓe ɓe dawi guese guirteɗi ɗaccaɓe gartami dartanma pengal Amadou Sékou Diadi am yamal deƴƴi ha ɓooyi namma guille deƴƴi ha ɓooyi o baba mata kalmi ko o ɓiyam mata nanani ko jaabimami ko Amadou Sékou Diadi am jamal fi koyngal leydi o yeɗɗi manna guille marɗe leydi o ƴetti gada waɗe koyngal mum o waɗe koyngal dimangue o lowi koyngal ko beeɗo jooɗo mana o ɓami jargol ngol lelti hen namma guille hoynimo dow jargol to yiino guite ɗe mbayi wojjude ni yeɗana wona ñande hene meeɗi wadde on deƴƴi ni Allah sara yoni o bokkiti gata kay koyngal namma guille o bokkite koyngal dimangue hen o sinni gada o lowi koyngal ko booɗo jooɗe layirki o yerdin fende jeeri kuɓɓe namma guille wi mbiyam ñawlide hen o yimi ñawlide hen o yi naguide nene muta o yimi mudde hen so mayi yaale caggalam aduna ko meeɗi yettete ko natti kono pullo heddi ko ñande karara
o fiya gawal subaka law wuttula tetteki makko jalti waɗi peɗeli makko ɗiɗo ñeɗɗi rutti o haɓɓi en disi makko jaafuno o haɓa ha nasara yoni toke ɗe ngaddi o timmiti Saykou Oumar wi onno ko dina fellata o waljanno ɗaɓɓata kono namdimi ko jamaro ɓe mbimo Saykou Oumar mata juumi o yonno ko dina fellata ko aljanno ɗaɓɓata namdimi ko jamaro mbi Saykou Oumar min ganda jamaro kokko jawde ɗum ko ley ɓurkina so bippama guita jomum nder ɗo gonɗi jawde wonki fasiraɓe hokkata ɗum so wona ɓiiji yoɓe tedduɗa wima dia holi keɓɗo président de la république naata galle babou yetto suudu nene mum ɓorta paɗe jooɗo sakka juuɗe wiya hokkam duwawu juuɗo holi keɓɗo ɗum so wona an so wiyama yimɓe poti won pomtaɗo ay bawɗi nene guewo e hoore malam nen piya e ɓerde gue wontoɗi ko hoore malam dawde Moussa Dia ko laaɓi ko annani ko tulmi koɓe keddirima an wiyete ñalade wawa an wiyete sappo mbawata dongal an wiyete dongal leɗɗe kecce mi wima Dia albarka Seydi Dia bandiraɓe yeɓoɓe ayoɓe Pindi TV alhamdulillahi rabbil alamin on nani enen nanir noppi meɗen enen jiiri gite meɗen mbimi on ni Pindi TV ko pindi leñol ngol Daouda Dia noon min ngala gable muɗum sabu nde o wi kam DJ bisimilla ma Sénégal laftami campagne mbimi hikka mi haal kono wona noon worri sibo kala ɗo jittimtami ɗon ko a jarama albarka wonɗo min jeehi ɓe mbi minen hankkadi amin kersa haalde wonde Daouda Dia waɗa min ɗum sibo ala ko waɗnani min gonga min minen ke hankkadi min ngala tolérance no parlal worsire ɗo minen ɗum eno furam ɗum ko saaha fo nana ɗum e département he sibi mi wimo mami moƴƴi koye barme wona e hunuko dimmo mami waɗa walla kanko wiyata mami kala doliyas mo hokkono o fini o yedde mbamme ano e Hawwa nawe doliyas gonga ɓe mbide laamu yewti koye cuulel wuran koɓe mbi wona min wi ɗum tawmine haale gonga ɓe mbi mbiye Dia so haali jabon gonga hande sa naati Fouta aɗa jogui karkar vraiment mettuma ananat Dia aha sibo kamɓe ɓe jiiri sa yiiɗa wiyede Dia tan on dognoto gonga hoto yaahe politique sa yeehe politique a dogni o tan a wiyete Dia welma mettuma ayi poyde ɗo wiyeteta ko jimmina ko jimmi ɗiɗo mbawa gota tan yumat sappo yiɗa yumat goto haalaka sara kadi yumum yo looƴo ɗo bamra ko mbiya laccit huuɗo e tew fois bourse defdama ñamata ɗo mbiyata nukku yabba nukkuri yabba birbir ya ho cuklel keccel lamɗo waɗɗimama lamɗo o sanki duuɓi capantati duuɓi jeeɗiɗi o anda juɗɗo anda dabɓo ɓe jarata koɓe laada ɓe garata koɓe laada Dia to ɓe goni ɓe maayi woni sababu haala mabɓe ne haale ma dimmo moƴƴo baano no mbaɗani yiide mi wima Dia kono noon bandiraɓe en calminat hono Soumare Sow calmina Sile Ngam gonga calmina joom suudu meɗen Malade Sangot kanko e sehlamo ko kala allahu akbar machallah bambaɗo ma heɓraɗo waɗi fayida de gonga ba kamil kabaru wallo to mamo Sile gonga koy ɗo mbiyata ko jimɓe maɗana ko jimɓe ɗiɗo mbawa gota tanaga albarka Daouda Moussa Dia mi wima aɗa waɗa ñeñono pikkir waɗa mana ñawɗo ni pikkir pirsilide sellina ñawɗo aɗa waɗa ɗum kadi kosam waɗat karaw ni aɗa wi ɗum aɗa hebbin ɗum aɗa welna ɗum aɗa ɓurna ɗum so ɓi bamma añima noon oɗo mettin so neɗɗo heetima e foyre saɗa yiɗitiri haade a wiya ɗum wirni tan wona ɓe mbiyat ministére wi walla député wi an mbiyata ko makki wi mi wima Dia kala mo gurdunmana jiƴƴuɗa e ndiwma e cukaka fennima ma yummum jooɗo yersino ɓenguelam guel no wuuri ma wano Daouda Dia wayni wona wuurɓe fof mbayno mbaɗani a waɗi président ji a waɗi ministére uji a waɗi député ji a waɗi maire uji fof a joƴƴini wona ñenɓe tan de nafɗa minen noon kalata hewɓe kokkama torsoji kokka kor mana ampulaji kokka korre kuɓɓi ha ɓoy cali haalde
minen noon min jogui ko sirlu toubak min kaldetemo nder suudu min jaltina boowal wonna nani albarka boowal nani albarka nder ko ɓiɓɓe bamma en ɓe mbaɗene ha gayna mbima toon albarka kalta boowal ñeengɓe noon mbiyata albarka nder mbiya albarka boowal dia mi wima so tawi cio politique en wi président leloɗano yataw ene wettani ɗum nandude ko heewi makki leloɗano taw wettani nandude an noon ɓe mbiɗa yo makki leloɗano nde département Kanel o tawi aɗa wetti nandude sade mi jamma mi wendu bosiyade o wi kam suudu mbalɗa hankindu mbima an climon ɓuuɓi ha ɓurtide woro mi de tom ɗemi maji jangol o wi ko ɗon Macky Sall walanno gonga mbimi ha hammadi eske jofta hakkude fe saɗa yeewi ɓuuɓiri noon ɓengel nani mutti anani poyde hoɗonaɗo ko bawɗi jammareɓe joom kiraɗen humtoɓe ha jewɗi an noon pasina ko fulɓe ɓe nantaɓe ama sampolele ko ɓe pasina welede buubu gono pulloma wela lutade pasina ko camal samguma haali baggal dadde sama ñalele pasina ko fulɓe adinamal jibinede ɓe koɓe kawruno ko mbaɗi kawruno ka waɗi Dia Harouna Moussa Dia heddi noon ko tina bande en jibinama kamɓe ɓe gandi a jibinama ɓe gandi kadi wonko mbawɗa fewnude Macky Sall andi a jibinama président Mauritanie Aziz Tini a jibinama Boubacar Keïta président Mali Tini a jibinama président Burkina ne kay Tini a jibinama président Côte d'Ivoire ne kay Tini a jibinama président Faransi Tini a jibinama président mana Amérique Tini a jibinama Dia jam hay sa guewa ka liɗɗi seydi Dia mi wima won dawɗo tawa dawani ko hoore mum an dawanɗa ko Fuutankoɓe dawanɗa ko banɗen Allah hokkima wuɗe noon Seydi Dia walla Seydi Dia bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Seydi TV alhamdulillahi rabbil alamin ene wayno hojmaji men gasi hono caméraman men Demba Sangoɗo waɗen signe ndeysan en mbaɗat feere gudden émission ha saaha goɗɗo jokken sibu no mbimo ni jullu pinel yillo mona kala hande wonno invité meɗen jinɗiɗen ko Demba Hammet Silama mo watta he présenté fulɓe sibi fulɓe fof ne gandimo alhamdulillahi rabbil alamin emin jetta noon amin jettamo kono noon ceerno Ousmane Bambaɗo jewtuɗen hoddu ndu andani min dokkuma konngol mbaynoɗa bandiraɓe eyi seydi si min beltima wonon ko yiɗi maaɓe garta fof bawi ɓuuri ɓuri fuutankagal wuuro fof ko ñeeñ ɗum ɓuuri yidde gonga alhamdulillahi rabbil alamina noon Allah joni balɗamin hamin joddima e Demba Hammet Siley amanallah oɗo ñalawma kadi mi annama min tiito ɗum so amin ñaago yo ɓoyɗo kanko ko suddaro leñol ko kamil kaɓɓaɗo mi wima nane a wi so janggo mbimami won hunde ko janggani woni ɗon koye makko en jogui temdere ko haali ɗo joni o miijitano ha ko dokke Allah amin paɗo komo min beltima oɗo min kewani haala kadi weltima min tan ko joddade makko min beltima Anna jarama seydi Sy alhamdulillahi rabbil alamin en ñaguima Allah yo Allah junnu balɗe mo moƴƴini batamo sibu ko renani en ko mbeɗa sikki hay ordinateur wawi rende ordinateur ne planque kono kanko woni haqqille makko ko joɗi ɗum deeƴi ko alhamdulillahi rabbil alamin en ñagoto Allah kam tudde balɗe e moƴƴude battani Allah waɗanomo cellal ko wuura hawa haako min mbima Seydi Guisse Allah jarama min gaccima mbaynodira e bandiraɓe eyi Allah jarama on jarama guiɗo moƴƴinat tan kono miñamen kono ɓiɓɓam kono sehilaɓam ɗumnen komin mawɓe han kadi somin keeɓi aɗen ndewa e amen aɗen jokkodira komin jogui ko amin kokka on ma leñol ngol naftora kadi min gardata ni tan ha wiye kaari ari yimɓe gaari kadi
e yidde dusde leñol ngol ɓeydo wannoon so tawi ko neɗɗo jogui ko so ronaka yahata yeeso alay saago daña dono min ñaago onon ne yallah timmin cagatagal yallah hokkon sagoji moon min teddinira fulɓe kadi kono fedde alamari ene sosa e aduna he pop ses mayre no ko ɗo e Faraysi to Hawa Hammadi Samba Hammadi Moussa ɗo Hawa Dabo waɗa président mayre yo yimɓe mbatte mayre haqqille haɗon gandi alamari wonko firti alamari ko nde yimɓe guuri e kaɓude kaɓede e on saaha yimɓe ballodira janggo ene nawoye nokku naggam ene kaɓoye wonno ko tati haalete wiye wolde wiye kolu holko woni wolde en gari tan won hujje gonɗo hakkude men wonko poɗodirten wayno leydi wayno fayida kaɓen tan ndeɗon wolde piidiren ha gaynen walla ha jiiten gonga daroɗen ɗum wiyete wolde kono ken lamɓe aɗen jiiɗi dañal jihen janene wuuro konen ɗum ha laaɓa konen jawɗele men gadden kutorɗen ɗum kadi wiyete no kono ruggo woni mana jamfade ngala tan yamfoɗa yimɓe tinani gujja jawdi men doga so gabbimama kefti daɗi so keftani hankkadi a ruggi a nawi ko ɗeɗo gole wole kaɓenteno ɗen e adan men holko woni alamari noon ko hakkude laamu deniyankoɓe e laamu seɓɓe laamu deniyankoɓe e laamu toronɓe ɗo alamari fofa ko e laamu deniyankoɓe soɓe ballodiri koygol kamɓe seɓɓe aɓe dawa wiye noon yo rewɓe awlu mana rewɓe seɓɓe yo ndor fijirde jima nodde bandirumen worɓe nden gawlaku tellaki nodde bandiraɓe mon worɓe goto fof yima bandum gorko yima ɓi gorgol mum yima ɓi kaw mum yima mawnum yima miñum jomum jala hirde wiye janggo somi fini mami wat ɗum so jam fini janggo ma wani so dawi waɗa ko wiɗo ko ɗum woni alamari ɓe mbiya kulɗo reedu jeeya fowura jeeya Hawa Hammadi noon waɗama nden président nden fedde aɗen ñaago yo judde en balɗe aɗen teddinira kala yimɓe wonɓe aduna he yo mbatte fedde e haqqille fedde nde ko fedde mana ɓoyde min nani yimɓe ne mbiya sosan wona pular wiyete ko gandi men ko fedde men gandi ko ɓoyde haɗon gandi ndeɗon fedde yo Allah yurmo yaafo Farba Salli ko kunna e jaggi kunna so nde wuuri nde amo jogge mayre gueɗal to mayɗone kay amo jogui gueɗal siwi mi wiima o woni sifoydir aduna o ha darga daro kala nde rendo rendi walla gawlago irta walla ndimago irta salli gawle siftarte yo Allah ɓuurnammo toon allahumma salli ala rasulillah noon bandiraɓe min calmini on min jarnima on kadi min ñaago on yaafuya sibu ko faye ngari ko fof heccata e barmi he kono ha joni sago min kuwa télé moɗon Pindi TV ko télé fulɓe woni télé meɗen woni dental men woni doole meɗen Allah jarama on jarama oɗon jalloɗon jaafo emin calmina noon revue de presse Pindi TV sibu subaka fof kamɓe dokkaren kabaruji en calmini golloɓe Pindi TV fof en calmini Abou Diop en jarnima ɗum min mbiyon jaafoɗon min ko ɗo émission o haaɗi Abou Diop directeur Pindi TV en calminamo en calminimo no feewi en calmini yiɗɓe Pindi TV to Bordeaux min nani golle mon joɗɗe mbaɗɗon ɗe min calmini yiɓɓe Pindi TV ɓe fof joɗiɓe Sénégal ɓe e joɗiɓe l'international ɓe wonɓe Belgique wonɓe Amérique wonɓe Canada wonɓe partout e aduna he ko ɗo Allah haalni émission o ha saaha goɗɗo inchallah merci beaucoup